الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. بندرابي جولبي moƴƴuɓe tedduɓe horsuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam nenam bandam yaay boy ma chéri ma nièce mon neveu wi sallallahu alayhi wa sallam ko Allah iɗi julde makko malaikaji juule makko an moƴƴo o an tedduɗo o an korsuɗo mbiyeɗa ya juule makko. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. worde yimɓe ko mo janta wiyande sallallahu alayhi wa sallam noddino so wi allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah o wahade ɗon o wi ashhadu anna muhammadan rasulullah. kalɗo wiya allahu akbar en wiye ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. en daw yurmede e ndaw ko moƴƴi e ndaw ko horsinato jomiraɗo subhanahu wa taala o yettima ɗo jibril yettaki o yettima jaaɓe katirde an jiɗɗo almustafa o yiɗmo gonɗa yettima jaaɓe katirde ɗo neɗɗo ko taga aade yettaki ɗon malaikaji yettaki ɗon kanko almustafa o yettima jaaɓe katirde wi sallallahu alayhi wa sallam. eynam ko adi fof mbeɗa waso e ma e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala. aha mi salminma salminago islam assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. salminago yimɓe aljanna salam tahiyatum ceerno ousmane tahiyatum fiha salam wa akhir da'wahum an alhamdulillahi rabbil alamin salamun qawlan min rabbir rahim. la ilaha illallah. allah salminma so allah salminima allah wima yo kisal waɗema firde ka malama a daɗi jiya allah jiya almustafa joddata e makko mbaɗon promenade e nder alijanna weli nanore yanoɓe garta jibril nanɗo en mikail israfil aboubacry oumar ousmane wujuhu yawma idin nadira gite lewñoje ndesa jeese lewñoje enen jiya allah anen ko rokkanma ɗum ndewa e pele almustafa sallallahu alayhi wa sallam. eynam koye qissa siddiq wonɗen kono introduction o en mbawat ɗum taw en kalani almustafa aboubacry waɗi ɗum dañje ko dañi ko personnalité mondial numéro 1 caggal almustafa sallallahu alayhi wa sallam ko gollande mo o ƴetti drapeau la ilaha illallah mouhammadou rasulullah drapeau mo ganduɗa memata leydi abadan so yiiɗi gagne so wele so gagne mettama drapeau la ilaha illallah mouhammadou rasulullah on drapeau memata ha leydi abadan ha dargue daro ha leydi tagge asaman sowe bandiraɓe julɓe. eynam bi izzi aziz wa bi zilli zalil. joom samɓe so welama tedduɗo so welama e koyɗo so welaka fof bandiraɓe sehilaɓe leeral ngal koko timmata wa yaballah illa yettimmanore leeral allah ngal koko timmi ɗum noon rewe pele almustafa mbasa fettade o lelira ko yurmede wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ndeysan nde ɓiye ko ibrahima mayi nde ndeysan o woyi sallah sallam guita makko mbeɗe gonde ɓe wi ya rasulallah o wi ko yurmede ndeysan o juuri kabri yummakko ndeysan o woyi sahabaɓe wonnoɓe sarama goyi ndeysan almustafa o woyi o rutti kadi o woyne leñol makko o woyi. allah wi jibril ya ƴeew almustafa holko woyata jibril are makko allah ɓuri andude ko woyata o wi ya muhammad holko woyata o wi rabbi ummati ya rabbi allah jalla jalam
leñolam Allah yuma ma weltinma leñol makko yimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda Allah ma weltinmo hol sababu yiɗa naten jeygol bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadur rasulullah inam en mbinote darsu ɓennuɗo o aboubacre e oumar wo abou oubeyda amir ibnu al-jarrah koolaɗo ngollo leñol ɓe tawi ansariyankoɓe eɓe jooɗi ndeysan eɓe jewta eɓe kaala hol jogorɗo lomtade almoustapha sallllahu alayhi wa sallam abou oubeyda amir ibnu al-jarrah o wi oumar ko an oumar wima an lomtoro o wi oumar a meeɗa haalde bone hakkude ni mbeɗe wuuri aboubacre ne wuuri mi lomtoto aboubacre woodi aboubacry totta drapeau la ilaha illallah o arti o jooɗe 6 o waɗi khutba almoustapha nan ɗon sudda altine o maayi talata rewi hen alarba o ubba ko toon paaɗen mi yejjitani ko noon ma manten mo Allah manti almoustapha sallallahu alayhi wa sallam ceerno usman holko Allah haali sotti najam jangtono juɓe aya o ina Allah waati watore makko ko gonga ko wela fo o watire jomiraɗo subhanahu wa taala an noon jiyaɗo mbattata tan ko Allah sa watiri ko wona Allah a shirkini bandiraɓe sehiraɓe ɓeynam keɗe kettuɗe alquran alkarim bismillahi rrahmani rrahim wannajmi idha hawa ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى لا إله إلا الله محمد رسول الله بي صلى الله عليه وسلم ليسان كان عثمان والنجم إذا هوى لسان كودي سنجتيما سوبي نجومتريما ولا سوبي بونتي ولا سوبي تليما الله منتي وي سهل من جدو من أم جاني كوي سراد مستقيم أولي بندرا بسهل أبي كالكو حالي كو الله حالنيما كو وحي جبريل عليه السلام أمين دو أسمان كان كون أمين الليل ببتي كان بيدو فوف ديسان كو بأمنا بندرا بسهل أبي الله مشهد القوى أمون جبريل عليه السلام ذو مرة ديسان وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى المصطفى أوي جبريل أمون تيمد جيكم ويبجو وميدا de jibril e sifu mum malaika son Allah bi didi bandiraɓe julɓe no lañal way ko weddete ko flèche o e ɓoggol ngol ɗon o yettima ha ɗon hay goto yettaki ha ɗon ɓe gari ha jaɓe katirde jibril dari jibril yum an ɓennu an sa ɓenni mbaɗa percé min somi ɓennimi suba bandiraɓe sahilaɓe o yetti o yi jaɓe katirde o yi guiɗo hollu hene kiiɗo lekki ndeysan lekki jaɓe o yi bibji o yi baramde fiɗi ene forhe noppi ñiibi ene huura ɗum ko kaŋŋe ɗum ko kaadis beɗel annan ɗon ɗo goɗɗo hay goto yettaka o nani kuɗen dilla o yidda ha bandiraɓe sehilaɓe o hokka juulo o hokka ayatal kursi o hokka amanarsu o arti ndeysan omo addori qur'an al karim o addani galle o addani kanŋe e kaalis o addinan ko alquran karim e juulujo joyi o yettima voyage extraordinaire hay goto yettaki ɗon almoustapha sallallahu alayhi wa sallam ma zaga albasaru wa ma taga e needi makko ndeysan o ƴewani gauche o ƴewani nano o ƴewani ñaamo ala o ƴeewi ko ɗo yayo haɗɗo ɗo koyɗe makko kaali ɗo ƴeewi ko makko ɗon haaɗi omo jogui khushu o yi jiimi jibrilu allah emo hulde allah ene wayno limsere tekkere ni nde min jetti jaaɓe katirde bandiraɓe sehilaɓe jibril joom temedde jeegom wibjo so wayno kere limsere tek Allah hulde Allah minama noon so wanano o waɗanama guite goɗɗe e ɓernde woɗɗe e terɗe goɗɗe o wawa yettade ɗo yettiɗo almoustapha asaman jeeɗiɓijo hay goto yettaki ɗon wona o ɓenni annabaɓe jeegom o ɓenni premier étage deuxiéme étage ha septiéme asaman o yettiɗo hay goto yettaki sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam ceerno ousmane allah wi tikkanani mo ndeysan oɗo mo tikkanaka firti ko belade allah wi wadduha walleyli ida saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walakhiratu khayrun laka min alula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله واتني الضحى ونفنيان بندراب سهيلاب الجمع سنبيلي بندراب سهيلاب المصطفى عن أباك أتكناك أوداك ديبارتي بندراب سهيلاب أودو الله أباني أودو الله يري سو غنيو منون إن شانئك هو الأبتر كلا غنيو ما كلا تقيم أنون تيها أبدا بندراب سهيلاب إن شانئك هو الأبتر بندراب سهيلاب نعم النبي مكو جوغ ركو دمكو مو ويلتو هن اوتي مكو اليتيم او هورما اندان او انديما اندان دفتر الله انديما جبريل اريما ما اقرا بدا ما انا بقارئ او جنجن ما كا اندان بندرابي سيلاب وكان فضل لك عظيما بول الله ايما ان موني الله واترين غورنما ولا عمرك ليسان وينون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون وان لك لاجر غير ممنون وانك لا خلق عظيم معلم من ليسان سو غد تكني هكو بنادوم اونون المصطفى فانجل مكو يا لين غن صلى الله عليه وسلم نيلن صلى الله عليه وسلم بولن فيتو ديدت دغن صلى الله عليه وسلم بغ المصطفى بغ نجول مكو نك موي توپ تانكم توپ سنة احد وليد المصطفى مبدا سنة مكو ودا فتادي wana tufa meje wana benye de ala ko rewde teppe makko gollano gollit non baddan ikhlas wama umiru illa liya'budu mukhsina de ci usman ko don allah haadi allah jomira haada non wama alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak laysa dhikru makum amtama dolide asaman inde makum amtama golle makum amtama sirad makum amtama jikku makum amtama golle makum kalama Mustafa sallallahu o jantama e defte gadibe e defte bad kanko woni dernier annabi mon ta'ala caggal ma kanko woni annabi wala kadhib ana ibn abdul muttalib wala kadhib o ana sayyid wala adam ndaysan yawm al wala fakhr kala ko adam jibino mi woni maître o wana wasada o wasata ko sallallahu alaihi wasallam ci usman haldu seso ngidden o mon leli ndaysan o mon dara ubbede hande ko landi wonno o mayi mardi arel bandiraɓe sehilaɓe mercredi fawi hen sahabaɓe ngari ndeysan eɓen lootamo bandiraɓe sehilaɓe eɓen loota almoustapha sallallahu alayhi wa sallam abbas ibnu abdul muttalib e fadle e qasam usama wa shaqran ibe juppay makko ndiyam ali en lootamo ndeysan aws ƴetti waɗi moye beccum ndeysan sallallahu alayhi wa sallam hankadi omo ndara ubbede ndeysan ɓe ƴetti cumci ɓe ɓonimi tati ala kala bandiraɓe sehilaɓe ko wutteji tati o hasnira bandiraɓe julɓe haldu sesken ousmane jol makko nan ndara ubbede ɓe mbi eɓe ɓoora cumci ɗi aboubacry wi ala annabi so maayi ɓoɗatake ɓe lotiri ɓe comci makko ɓe mbi holto ubbate aboubacry min nennelaɗo wi ɗo maayi ɗo ko ɗon ubbate ndeysan abou ubayde ala ko talha ndeysan talha wama adraka ma talha ɓe cuuti leeso makko ɓe duñi leeso ngo ɓe gasi ɗon bandiraɓe sehilaɓe ɗo maayi ɗo nder suudu makko ko ɗon ubba wona nder jama makko ubba bandiraɓe sehilaɓe chaqran ndeysan rewɓe ngari worɓe juule makko almuhajirin juuli al ansar juuli sukaɓe juule makko rewɓe juule makko ndeysan ɓe mbi hol sababu nelaɗo juulatake yimɓe fof juuluma kanko wiyete tefane ɗa ñaago dokkeɗa ya rab mo ganduɗa kañum tefanta windere nde fof les 7 milliards gila dawa dawi ha ɗo gasi ɗo dernier personne e gurdam ɗam ko almoustapha tefanta ɗum waɗi o juulaka ene sababu yimɓe fof juulade makko mbaɗi élimane goto kanko woni élimane jo'ina l imam li yutam bi élimane kañum ardoto kanko arduno annabaɓe nde juulɗe tameɗe ɗum waɗi hay goto juuɗe yimɓe fof juulade makko ala ko goto ena sappo juula walla majmu o juula heddiɓe ngara juula e makko sallallahu alayhi wa sallam ndeysan farmata wiɓe oɗon belto on jorte babam leydi ndeysan on jorte babam leydi almoustapha sallallahu alaihi wasallam yimin aychu gandumi tan ɓe ubbimo ko nanni peeluji hakkude jamma ñande alarba nde ɓe ubbi almoustapha kono ceersma ko ɗon gasi ala wama muhammadun illa rasulun qad halat min qabli rusul afa imma taw qutila qalatu ala aqibi wa man yanqalib ala aqibihi fala yadurra shay'a so muhammad ko annaba fo o maayi so o maayi tan goppon sunna makko mbatta ɗum bawli mbatton taane men mbatton gagneji ala son goppi almoustapha son jingananimo allah jinganamo jibril jinganamo oumar jinganamo hay bangillo yamni jinganamo almoustapha sallallahu alaihi wasallam mo allah jingan noon liɓetake bandiraɓe sehilaɓe on woni almoustapha sallallahu alaihi wasallam duuɓi no gase tan subaka kiiɗo jamma e ñalom joni hoƴƴettu drapeau ceerno ousmane aboubacry ƴetti drapeau à partir de aujourd'hui o wi la ilaha illallah memata leydi mbaɗe mbeɗa wuuri duuɓi ɗiɗo e debbi jeegom walla jebbi lenayi ɗo waɗi ɗi
وهذا سبق يكيد سب لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.